Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to saare Saalu, to saare Ñaano, to saare Suuna, ko ɗin wattuuji yoni haa to Caacoro, to laareeji Fulaaɓe, ko ɗin wattuuji yoni haa toon to Luge, ñalɗi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar rek, kikiiɗe hannde o. Ma en fuɗɗoro toon to leydi Portugal, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 18ijo. Ɗen ɗon pottite koye kikiiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓineede kikiiɗe hannde ma kay ɗe jokku toon to leydi Portugal, to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 22ɓi. Ɗen ɗon pottite koye kikiiɗe hankin ɗe timmi yuɓɓineede, kono noon pottital dirtinoo ngal e ñalngu gadamiijo ma kay yuɓɓine kikiiɗe hannde toon to leydi Espagne, toon to leydi Angleterre, Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 23ɓi. Ɗen ɗon pottite ne kay koye kikiiɗe hankin ɗe timmi yuɓɓineede. Ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Italie, duttal taw ko demi-finale Coupe de Italien koye kikiiɗe hannde toon to Allianz Torino e kikiiɗe janngo ma kay deuxième demi-finale yuɓɓine toon to dingiral Atletico Azzurri ngal Bergamo. Musidɓe tedduɓe, to ngoɗɗe jooni jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko mawbaare 9 colte hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar, no mbirɗen e ngardindi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to leydi Portugal, Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 18ijo e kikiiɗe hankin udditi ɗen ɗon pottite ko hakkunde Farais, kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Moreirense, ngal ɗon pottal ne kay kikiiɗe hankin toon to leydi Portugal, ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Moreirense, kañum tigi fooli kay Farais hay dingiral mum balluuji 2 wondude baliyel gootel toon to leydi Portugal e kikiiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkino hakkunde Benfica mbo Lisbonne, kañum tigi jaɓino Famalicão, ngal ɗon pottal ne kay ko Benfica mbo Lisbonne, kañum tigi fawi e dow Famalicão balluuji 2 wondude ndiga e kikiiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Martimo, kañum tigi jaɓino Sociedad mbo Santa Clara, ngal ɗon pottal ne kay ko Sociedad mbo Santa Clara, kañum tigi fooli kay Martimo hay e dingiral mum balluuji 2 wondude baliyel gootel toon to leydi Portugal e kikiiɗe hankin noon. Udduno ɗen ɗon pottite ko hakkunde Belenenses, kañum tigi jaɓino Vitória mbo Guimarães, ngal ɗon pottal noon e kikiiɗe hankin toon to leydi Portugal ko 1-1 woni kongal gayniri toon to leydi Portugal noon. Heddoɗen ñalngu 18ijo pottite mum no jokki kay yuɓɓineede kikiiɗe hannde. Caggal kay oɗo saanga yoga e maƴƴe no doga toon to leydi Portugal, Paços de Ferreira, kañum tigi jaɓino Portimonense, ngal ɗon pottal noon e oɗo saanga kay ngal timmi yuɓɓineede, kono noon hay gooto e maɓɓe foolaani goɗɗo. Caggal kay ko ndiga e ndiga ɗum tigi woni kongal gayniri toon to leydi Portugal, toon to leydi Portugal noon. Heddoɗen ɗen ɗon pottite oɗo saanga hiɗi jokki kay hakkunde Rio Ave, kañum tigi jaɓi Sociedad mbo Tondela, ngal ɗon pottal noon e oɗo saanga koye daawal gadanal ngal woni ngal yaare hojomaaji 18, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓaani ko wiyetee logol toon to leydi Portugal, toon to leydi Portugal. Heddoɗen e kikiiɗe hannde ma ɗen ɗon poti jokki kay saanga wattuuji 20 ɗi fawaani e hojom wonande heure uji Europe hakkunde Boa Vista, kañum tigi jaɓɓoto Nacional, so yehi noon haa wattuuji 22 yoni toon to dowlaaji Europe ma ɗen ɗon poti jokku kay toon to leydi Portugal, taw koye ñalngu 18ijo hakkunde kay Gil Vicente, kañum tigi jaɓɓoto Sporting mbo Lisbonne toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal heddoɗen, sen yalti kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, taw koye ñalngu 18ijo ma en haal kay ko faati e demi-finale, taw ko Coupe de Taça mbo leydi Portugal, koye kikiiɗe janngo noon saanga kay wattuuji 21 fawɗi hojomaaji 15 wonande heure uji Europe, ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Sporting mbo Braga, kañum tigi jaɓɓoto FC Porto, ngal ɗon pottal noon ko kangal tigi woni kay pottital premier demi-finale toon to Coupe de Taça mbo leydi Portugal, taw noon ko saison hitaande 2020, hitaande 2021 toon to leydi Portugal. E kikiiɗe fay janngo noon ma deuxième demi-finale o kay yuɓɓine toon to leydi Portugal. So en immiima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 22ijo. Ɗen ɗon potit noon ɗe timmi yuɓɓineede kikiiɗe hankin, kono noon e kikiiɗe hannde kay ma pottital yowanal ngal e ñalngu gadamiijo yowte toon to leydi Espagne. Tawoyten toon ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanten cimtol no ñalngu 22ijo timmiri kay toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba di hoodere Pulaar, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ko noon tigi Ceerno Umar uddi ñalngu 22ijo toon to leydi Espagne, hakkunde Atlético de Madrid toon to Wanda Metropolitano, kamen tigi njaɓɓino Celta de Vigo kikiiɗe hanki o. Kono noon pottital ngal sakkiti ko 2-2, caggal kam nde Luis Alberto Suarez heɓi loggude heen loggi ɗiɗi. Ceerno Umar Diallo, siftinde noon Luis Alberto Suarez gili kam immi toon to Football Club Barcelona, ari toon to Atlético Madrid kam, markugol mum kam taƴoniraani hay seeɗa. Toon to baŋŋe Celta de Vigo noon ko Santi Mina wondude e Ferran Ceerno Oumar Diallo, ha joni noon to gardingu La Liga ñalngu 22jo caggal ha joni ko Atlético de Madrid jokki ardade jogade toɓɓe 51, si tawi koto ɗimmoto ko Football Club Barcelona 43, si tawi ko tataɓo Real Madrid 43, Sevilla ari nayaɓo 42, si tawi ko Villarreal ko 36 ɓe jogi to bangge to position jowaɓo to, si tawi koto jeegaɓo to ko Real Sociedad jogi ko 35, rewɗo kippo biteɗo Real Betis jogi ko toɓɓe 30. Kamen ngari to jeeɗiɗijo to. Si tawi noon koto Place Oumar Dembel Diallo en to heedi less to ha joni noon ko Sociedad Deportivo Huesca jogi ko toɓɓe 16, si tawi ko fu Elche jogi ko 18, oɗo kippu Real Valladolid ko toɓɓe 20 ha joni noon to loggi to. Ceerno Oumar Diallo jokki ardade ko Luis Alberto Suarez jogi ko loggi 16, ta ko toon to Atlético de Madrid, si tawi ko ɗimmo ko Lionel Messi toon to Football Club Barcelona jogi ko loggi 13, Nasrimo Sevilla jogi ko loggi 13. Ceerno Oumar Diallo, ha joni noon toon to leydi Espagne keddotoɗen ñalawma hano sanga waktuji 9 toon to tingiral ngal balɗe ɓe basma Real Madrid jaɓɓo Getafe. Ɗum noon ko ñalngu go aɓijo ɓe cuyata toon to La Liga mo leydi Espagne. Caggal kay ngun ɗon ñalngu ko yowanongu toon to leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo, sen giwi toon to La Liga ha laaɓi, kalden tigi koye Copa del Rey mo leydi Espagne ñalawma janngo o noon toon to Sanchez Pizjuán fada tigi potital ngal demi-final hakkunde Sevilla kamen tigi jaɓɓoto Football Club Barcelona sanga waktuji 9. Ɗum noon hawrata toon to Gambia ko sanga waktuji 8. Ceerno Oumar Diallo, duttal ngal noon ko ñande 3 lewru, ñande 3 lewru dartondu ndu. Ɗum noon hawrata toon ne ko sanga waktuji 9 toon to Camp Nou. Ñalawma ɓaawo janngo noon toon to San Mamés ko Bilbao tigi jaɓɓoto kippumo Levante sanga waktuji 9. Kamen ne noon duttal ngal ko 4 lewru fandu sigeno haaji. Giɗo Pular ko ɗum wonno ko ɓuri tengtu toon to leydi Espagne. Amadou Ba di hoodere Pular, sen imima toon to leydi Espagne, yehen toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 23jo, ɗen ɗon potitne kay koye kikiɗe hankkinde timmi yuɓɓine toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre uddino ñalngu 23jo toon to leydi Angleterre no mbiruɗen ni hakkunde kippu mo Leeds United kam tigi jaɓɓino Crystal Palace ko len mo Rodrigue Moreno noon fooli Crystal Palace ta ko loggi ɗiɗi wondude e ndiga ha joni jokki ardade toon ko Man City jogi ko toɓɓe 50, United ko 45, kamen ngari ɗimmo si tawi ko Leicester to tataɓo ko 43, Liverpool mo Sadio Mané ko toɓɓe 40, caggal kay potite ɗiɗi jawtuɗe ɗe fof ko foolaɓe. Chelsea ari toon to jowaɓo 39, si tawi ko West Ham 39, Everton position jeeɗiɗo kamen noon ngari ko toɓɓe 37. Ha joni noon tawi ko didol boɗeyol to heedi to less to ko Sheffield United kamen tigi wondude West Brom e Fulham kamen tigi ndeggodiri to less to so bangge loggi to noon ha joni ko Mohamed Salah mo Liverpool ta ko international égyptien jogi ko loggi 16, Calvert mo Angleterre jogi ko toon, jogi ko loggi 13, on noon fettata ko toon to Everton, si tawi ko Harry Kane mo Tottenham Hotspur jogi ko loggi 13. Giɗo Pular ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle e ɗemngal Pular ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pular toon to leydi Angleterre heddoɗen haalen kay ko fati e Coupe de FA, on faami kay ko Coupe de FA mbo leydi Angleterre walla kay wiyen Coupe de Face mbo leydi Angleterre kikitan noon ma ɗen ɗon potite jokku sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande e ruji Europe hakkunde Bradley kañum tigi jaɓɓoto AFC mbo Bournemouth so yi noon ha wattuji 20 so yoni toon to dowlaji Europe no fawi kay hojomaji 30 toon to Old Trafford ko ɓen ɗon wiyete Manchester United kañum tigi jaɓɓoto kay West Ham United toon to leydi Angleterre. Ɗen ɗon poti noon ko potiti kay Coupe de FA, on faami kay ko Coupe de Face mbo leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre ha laaɓi no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Italie haalen kay ko fati e demi-final Coupe de Italien koye kikiɗe hannde tigi sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to Alliance Torino ko hakkunde Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓota kay Inter mbo Milan mbo Romeo Lukaku e sifnorɗo noon ngal ɗon pottal kay jahal ngal wonno kay ko toon to San Siro kono noon ko ɓen ɗon yitteɓe Juve kañum tigi folno kay Inter mbo Milan taw ko baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel koye kikiɗe hannde on duttal ngal kay toon to Alliance Torino sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 ko hakkunde Juve kañum tigi jaɓɓota kay Inter mbo Milan toon to leydi Italie deuxième demi-final noon ma yuɓɓina kay kiki janngo toon to dingiral Atlético Azzurri ngal Bergamo hakkunde Atalanta mbo Bergamo kañum tigi jaɓɓoto Napoli mbo Kalidou Koulibaly ngal ɗon pottal ne kay ngal yuɓɓinta ko sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande kay e ruji Europe. Ɗum noon hawra toon to Siraman Dialaɓoy sanga wattuji 19 fawɗi hojomaaji 45 toon to leydi Italie. Heɗoɗen haalen kay ko fati e Série B mbo leydi Italie, taw ko ñalngu 22jo. Ɗen ɗon poti noon maɗe yuɓɓina hannde sanga wattuji 19 haa wattuji 21 toon to leydi Italie. Sanga wattuji 19 noon ko Cittadella kañum tigi jaɓɓoto Cosenza, ko on wattu Empoli jaɓɓoto Pescara, Vicenza kañum tigi jaɓɓoto AS mbo Monza, so noon haa on ɗon wattu ma Lecce jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe Brescia, Pisa kañum tigi jaɓɓoto Salernitana, ko on wattu tan Spal jaɓɓoto Pordenone toon to leydi Italie, Venezia ma kay jaɓɓo ɓen ɗon wiyeteɓe Cremonese toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon e kikiɗande udade noon poti sanga wattuji 21 ko hakkunde Ascoli kañum tigi jaɓɓoto Frosinone, ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata ɗen ɗon potite yuɓɓinteɗe kikiɗe hannde toon to Série B mbo leydi Italie, taw koye ñalngu 22jo ma noon ɗe jokkoy toon to leydi Italie, kono noon ma en artoy e ɗen ɗon potite. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mi renno noon kabaruji men e coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar toon to leydi Espagne. Caggal kay nde La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 22jo uddi e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne e wondude kay potite Coupe de Roi poɗɗe jokkude kikiɗe janngo ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 23. Caggal kay nde uddi en hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettuɗum ala ki jam, yo jam gena hiran.